Dari ko korende ittuda fi Allah wuti annabijo de yo jaali hay fes dun do fop ko fi ma wonani do ko non ittanta ko jallo jakkata goddo go jakkata ko wadda do no mo yakun ma yalla boy juwe awela ko no wadi yawa madam mi faala si a faala nan joni dari hakkune ma Allah de do ko jodindini hay ndiyan ala e mayre ina do de ko koje ko nder do fop ko fiimani pay ko go ala nder kong kong kombo kong kong coming yewudi to yaado bafanga kono non yandinde welaado no haara kono sommin do haara taadu min yaado ko ko butay Anjaro. Nala to. Jam. Aba, kono fallo? Patron ngono ka? Madamo. Ibega. Anda non kombo. E wayrindiri fewdo woni wayrindiral docteur non faala ok awa yaw to dara ko gollo ya ko non darida be tundi do no dari be ara be ekkutu gollo to jonnon ko no e yaay kat suudu man do faala do e yidi awa joni may Madam. Naam docteur mi beɗi hakke ɗo wari ka moɗon ɗo fi aadi meɗen ndin min yo ruu pay koy ala accude mi ɗano siko min e ɓengu am wondi ka danki sikka ko kañum docteur accireni haala wingi yaltanelan joni nangue lawol ngol yalte yalte boy juwe madam Allah yaltinenan ɓe nder ɗo fi Allah docteur wotan meman fi Allah e wotan bigue yalte boy juwe wallan fi Allah ɓeɗo yalta non docteur sortez s'il vous plaît je vous en supplie allez-y docteur mi ma hande mi andani kayasi ƴettuɓe yaran kayasi to mi faalaka ɓe yiide nder madam mi andaɓe yoɓe yaltu ka ko no hakkila an kadi madam Kayasi madam Kayasi madam
madame. Ko to andi la ngo docteur jo. Mi anda ko dum nangi be yimbe. Se be fala ma tora go la be ara be toro flagrant. Hara be ara be dum andiri ni. O feti ko derange do ni he mi anda ka o yuri. No mi wata woli tano lan don kwa. No mi ronkiti e hore mi der. Ya rica bashiru gidoan. Anda burani mi wondo feu. Kabashir gidoan onna burani mi wondo feu konu wadi ari ande kadi ne Allah wonna dum andi accu hacce andi madam mo abutumi hanna man ma bone konu wadi tawadu gere modi andi madam mo no nyawli lambudi ko limmi ari hettugol manda nyawlo tak mada nyawlo tako ndende ko be sonkani lan kondo ko mbudi buibe jogani lan mi fala di hettude simi hettidi mi hokkete 500.000 jelo nini mi hokkete 500.000 simi hettidi ko mbudi be jogani lan mbudi so be no mi jontete okay la 500.000 simi hettidi ani no kono mi fala mi anda ya wala mi hendo numero biko ma jamais. Yo. Ha buankal si be jonni mi hendi ke di tummi wallete hetta minu ma mbudi maari ko min alam ma mi jonnete minnu ma a jonnayla si biddo mabbe on ko ya walla mi hendo numero pay ko suka mabbe on si hendi jon do jon andi do wayri jon do fino mi tirambu din jogu yande fi Allah problème ngala si a jonnala jelo de wida min ni 500.000 ni warete mo je vais te tuer you warete 500.000 ara inal ko mi jummi ma ni do ma wondey wala ta okay jettu aba jettu 60 50 12 48 tawolu dei awa mahin do yare kama akati mahin jaram